An Abdillahi ibn Umar. Habrama ga Abdullahi ibn Umar, woni Abdullahi ɓi Umar, radiyallahu anhuma, yo Allah wele ɓe. Nam yo Allah wele Abdullahi, wele kadi Umar. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, annabi o, yo Allah juul e makko hisna mo, wi, "Inna Allaha wa malaikatahu," Allah e malaikaji mum, "yusalluna alal mutasahhirin," inen juula e hejjotoɓe. Allah wi, Nelaɗo wi Allah e malaikaji mum inen juula e hejjotoɓe. Ɗum noon ko ɓural kejjugol. So aɗa hejjo, Allah ina juula e ma, malaikaji Allah ina juula e ma. O hadis habri ɗum ko Ibn Hibban wa Tabrani.